alo bandiraɓe fulɓe ko min so haaldata e moɗon. Bandiraɓe fulɓe on calminama, miɗo ndaara jam moɗon. Eyyi bandiraɓe fulɓe on jii ko kewi jafaraɓe ɗeɗo balɗe. 24 ɓi pullo nanga hirsa. Ala baɗɗum so wona laamu Mali ngu. Minteruji laamiɓe en hande ɓe ko ɓen mbaɗi ɗum, ɓe jeehi jafaraɓe masina ɓe nangi 24 ɓi pullo ɓe tawi ɗumen e luumo ene jeeya dabaji mun ene ngari yeyde kulle mun ɓe nangi ɗumen ɓe jolni ɗumen e laana ɓe taccinoyiɓe ɓe nayiɓe sere bamule ɓe kirsiɓe. Allah sowi hen gooto on yehi haalti ko waɗa ko fof, on mawnum mo jiidi yumma e baaba ene e hirsaɓe ɓe kirsaɓe ɓuuɓi. Bandiraɓe fulɓe on jii ɗum. Bandiraɓe fulɓe on jii ɗum, on jiiri gite moɗon. Bandiraɓe fulɓe ko waɗa mura ko hono mun tan waɗa jafaraɓe, wona kesum ɗum ɓooyi waɗede. Eyyi gila hare Mali nde ɗo fuɗɗi eɓe ndewi e ɓiɓɓe fulɓe eɓe nanga ɗumen ɓe jippina ɗumen e otoji ɓe nawa ɓe kirsoya, ɓe jiiɗa hay bonnude kure maɓɓe, ɓe lelnan ɓe ƴetta laaɓi ɓe kirsa ɓe dufa ƴiƴam jomum ha laaɓi ki ñeɗa leydi. Bandiraɓe fulɓe on jii ɗum. Ko waɗa jafaraɓe ko 24 ɓi pullo ɓe nangi ɓe kirsi eten nde ɓe ngari nder jeere nder luumo nde ɓe ngari ɓe tawi ɗon leƴƴi kewɗi, sabu ɗum ɓe tawi ɗon bamarankoɓe, ɓe tawi ɗon kaado en, ɓe tawi ɗon korboro en e boozo en e leƴƴi goɗɗi keddiɗi. Ɓe cubtiɓe kamɓe ɓiɓɓe fulɓe gooto e gooto, ɓe jolniɓe e laana, ɓe tacciniɓe ɓe nayiɓe baamuli ɓe kirsiɓe ɗon. Bandiraɓe fulɓe on jii ɗum. Ko waɗa sababu ñanden ko hono mun watta, ko hono mun fillita jafaraɓe. Ko waɗa mofti ñanden ko 160 ɓi pullo hona nawa hirsa, ko hono muɗum ɓe mbatti jafaraɓe masina. Fulɓe fof ene jooɗi ene ndaara. Fulɓe aduna fof, fulɓe jeeyaɓe Ñooro, fulɓe jeeyaɓe nokku goɗɗo, fulɓe jeeyaɓe leyɗele goɗɗe. Bandiraɓe amen fulɓe jeeyaɓe leyɗele goɗɗe, ɗum woni Mauritanie e Sénégal e Guinée Conakry, Guinée Bissau e Cameroun e nokku goɗɗo. Kala ɗo ɓi pullo woni e aduna he tini ɗum, yii ɗum, muusi ɗum, metti ɗum. Mobel jippine ɓiɓɓe fulɓe nange batte tan ko fulɓe eɓe kettinira ɓe jettoɗe maɓɓe, eɓe kettinira ɓe e mbaadi maɓɓe, ɓe nanga ɓe kirsa ɓe, ɓe jiiɗa hay bonnude kure maɓɓe, ɓe nangan ɓe kirsa ɓe haa laaɓi ki mema leydi. So ɗum haalama heddiɓe ɓe jedda, sabu ɗum wona yimɓe maɓɓe, sabu ɗum wona kosam maɓɓe, ɓe jiidani e maɓɓe haydara, ɓe jiidani e jomum en, ɓe jedda. Walla ɓe mbiya ko laamu ngu waɗi ko ene haani, sabu ɗum wona yimɓe maɓɓe, wala leñol maɓɓe, ɓe jiidani ɓen hay batte. Ɓe jejjiti wonde enen fof ko en julɓe, ɓe jejjiti ɗum gila ko ɓooyi. Ɓe jiɗa en koɓe añɓe men. Ko ni min paamiri kabaru o. Joni haala ka ina raɓɓiɗi. Bandiraɓe fulɓe paame
yonti hankati ko fulɓe fof poti famde yonti koɓe fof ɓe poti famde yonti hankati yonti ko ndeɗo yaware ittete hande laaɓa hande wiye cer yonti koɓe nangodirta ɓe kapto ko ni min mbi yoɓe nangodir ɓe kapto yaware nde iwa so yaware nde iwi teddungal ara teddungal ɓe mbatta teddinede nden woni leydi ndi ɓamto développement ko dow gonga tan yimɓe gollata ko ni ɗum wayi ko heddi ko fof ko ɗum punti ko heddi ko fof ko leñol fulɓe ngol ene funte ko ɓiɓɓe fulɓe ene punte jamma e ñalawma ɓe gadda minteruji maɓɓe ɓe cubto fulɓe wonnoɓe e luumo ene jeeya e jawdi mumen ɓe jaha ɓe naɓe baamude ɓe kirsaɓe ɓe dutto faɓe janngo muɗum ɓe garta jafaraɓe ɓe mbiya ɓe ngari ɓe mbaɗa enquête ɓe ƴiima ko kewi ko beele eɓe paama ɗum holno kabaru mum woori ɓe mbaɗa enquête e ko nandi hen en paami ko ɗum punti wata hay gonnade hen nangodiren kaptoɗen gitten yaware ko ɗum addata teddungal e ɓamtare haala gasi so ɗum yawti meɗen duwono waraɓe jafaraɓe yallah yurmo yaafo yallah harnuɓe aljanna yo juuɗe moƴƴe jaɓɓoɓe yo Allah waɗ barke koɓe goppi ko fof eyyi ko ɗum min mbawi wiide on jarama bandiraɓe fulɓe on calminama